Suuratu Wattiini, simoore nde ko noon nde wiyetee, makkiyatun aw madaniyatun, aayeeje ɗe ko jeetati. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, wattiini, mi woondiri kiiɗo lekki. Wa zaytuuni, e lekki ni wiyee zaytuun. Won wiiɓe ko leɗɗe, won wiiɓe ko kaaƴe. Kaaƴe ɗe ngoni ko Saam. Wa ɗuuri Siiniina, e haayre ne wiyee ni. Wa haadal baladi, e ngoo ɗoo wuro al amiini hooliingo. Hono Makka, Allah wi woondiri Makka. Hol ko woni jaabawol ngol? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. Wallahi, min tagi neɗɗanke ko ɓuri yooɗde e ponndugol mbaadi. Ko ɓuri yooɗde e ponndugol mbaadi, ɗum min tagi neɗɗo. Summa radadnahu, caggal ndiɗon mbaadi ndi min tagnoo mo e mbaadi kecciri, wonde omo woni cukalel, omo waɗa ko wela. Min ndutta mo asfala, omo woni les, safilina, lesɗude. Omo ɓuri kadi lesɗude e lesɗude. Wona ngonɗaa ko sagata aɗa diwdiwna. Mbatta saɗa umme, saɗa ummo ma mballeɗa. Li annahu la yastadi'u hilatan wala yahtadi sabilan. Nde wonno so joomum nayi hankante, alaa ko waawi fewjude, alaa ko waawi fewde. Li du'fi badnihi, sabu ɓanndu mum loode. Wa sam'ihi, nanɗe mum hankante lo'i. Wa basarihi, gite mum lo'i. Wa aqlihi, haqqille mum lo'i. Wa thaqalihi ala ahlihi, woni heen so nayi ngonta ko teddeendi e koreeji mum. Wa jirani, hoddiiɓe fof hankante wonta ko bone. Kaalɗo fof kaala ko welma. Wonta hankante haa ɓiɓɓe matta hirsude. Aɗa ƴettoo ɓe, aɗa huɗa ɓe. Allah wi ko noon. Illa alladhina amanu, so wonaa ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Wa amilu salihati, ene ngollanno golle moƴƴe. Ɓeen kam, ɓeen perdata. Ɓeen Allah wi falahum, ene woodan ɗumen ajrun, njoɓdi, ghayru mamnunin, ndi wonaa taƴoori. Ɓeen ne njogii njoɓdi ndi taƴata. Idha balagha al mu'minu min al kibari ma yu'jizu anil amali, kat kutiba lahu ma kana ya'malu. O wi, idha balagha al mu'minu, so juulɗo yettiima e neyu, ma ya'jazu anil amali, ko omo ronka hankadi gollude e ko gollanno ko, kutiba lahu ma kana ya'malu, ko gollanno ko o windane ɗum. Nde ngonɗa cukalel aɗa rewanno Allah. Ka pewnannooɗo, ka moƴƴinannooɗo, ka jahannooɗo jamaaji, ka birdannooɗo e waktuuji, ka juulannooɗo juulde moƴƴere, ka baalannooɗo naaflude jamma. Jooni noon nayewu ari, a natti waawde. Walla ñaw ari, a natti waawde. So heure mo mbaɗanɗa o yonti tan, Allah wiyata ko maleykaaji ɗi mbinndane mo. Ɗum woni à la traite. Ɗo heefereɓe itti à la traite. A liggoto ɗo ngonɗa a sagata ɗo, sa nayi mbatta yoɓeede, natta liggaade. Ko ni tan. Mbiɓe ɗo ɓe ngitti. Ɓe mbaawa waɗde ko alaa e Qur'an. Ɓe mbaawa ɗum waɗde. An nene baɗɗiraaɗo ni, dokkiraaɗo ni, an ne fama yukazzibuka. Hol ko woni pennugol ma? Ba'du. Caggal waɗeede ni. Caggal tageede e hettere. Caggal tageede e toɓɓere. Toɓɓere nde wonti heɗɗere. Heɗɗere nde wonti hettere. Ngonɗa neɗɗo. Njaltuɗa e reedu yumma. Mawnuɗa. Gila ka sagata haa naywa natta waawde hay huunde. An nene hol ko njeddirɗa ba'du caggal ɗee ɗo geɗe fof Allah waɗiri mo ɗum ɗo. Wariima. So wi ngurtugol ne woodi. An ne ko njeddirɗa ɗum? Fama yukazzibuka ba'du. Hol ko woni pennugol ma caggal ɗee ɗo geɗe? Biddiini e ñalawma njoɓdi. Hol ko njeddirɗa ɗum? Hol ko doole njogiɗa heen? Baɗɗo ɗee geɗe o kasi wino wurtinde wayi. Barka ɗa e ɗo. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa, njeeɓa ɗo mbelɗa, tawa alda hay caɗeele goote.